En njetti Joomiraaɗo joom baɗe e baawɗe, baɗoowo ko welaa, waɗa nde welaa, waɗa ɗo welaa, taw waɗiri ko no welira. Kisal ñiiɓngal e yurmeende yaajnde yo ngon he Nulaaɗo ɓurɗo winndere. Njotto kala dewɗo moƴƴere haa ñalngu padaangu ngu wona kayitoowu. Banndiraaɓe tedduɓe, heɗiyankooɓe haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, on koofnaama koofli pulfuli, koofli giɗgol, koofli jokkere enɗam. Sikki alaa, yeewtere men hannde heeriinde yowitii ko e wuro men wiyeteengo Añam Godo, taweteengo e nder reedu Fuuta. Ana joganii en kaɓirɗe ɗe Laamtooro Sal Abdul Toksel mo Ndulumaaji Demɓe. Ngoga senngo ko giɗo men Aminata Siré Basmil Bandu Boolo mo Seeno Paalel Añam Yeroyaaɓe. Ana huufi haalirde nde giɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Añam Yeroyaaɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, hannde paaɗen ko wuro men wiyeteengo Godo e Ganɗe Beelal Aljanna. Ɗoon noon ko saare giɗo men Ceerno Mbolton, Mouhamadoul Ghali, Ceerno Baydallaay, Amadou Ibrahima Racine Elimane. Mbiyen mo Kan, nawten mo haa toon to Dimat, taan Hamme Juulɗo Kan. Musidɓe tedduɓe, paaɗen ko Godo e Ganɗe Beelal Aljanna. So wiyaama Godo e Ganɗe, sikke alaa en paami Ganɗe ko leɗɗe mbiyetee noon. Kono ko adii nde ngaraten toon, paamen ngaandi yeewtere men ko won ko hesɗi, ko ngannduɗaa ko hakkillaaji fof hannde keedi. Holi ɗuum? Uddital jumaa Añam Godo, eɓɓangal ñande 6 lewru jolal, woni 11 ɓuri hitaande 2020, toon to Añam Godo, e teddungal Elimaan Abbas Kan. Musidɓe tedduɓe, so tawii en mbii Godo ko saare Ceerno Mbolto Mouhamadoul Ghali, eɗen nganndi tuggi nde o diidanaa Ba to Ceerno Mouhamadoul Bassirou Bakum, toon to Hoore Foonde, haa ñande o fiila leppi teddungal ganndal e nafoore diine Lislaam to Ceerno Ma Jakate Ka mo Añam Siwol, seeremɓe 10 lombiiɓe ɗo ɓe, mo woni heen kala, o waddi e mum ñalaande. Banndiraaɓe tedduɓe, en mbaawaa haalde musidɓe ɓe njiɗɗen sowtude inɗe mumen he ngal ɗo gollal, kono gooto kala addi heen ballal mum. Mbaawen tan sowtude ɗo ko wayno gooto e jinnaaɓe meɗen, Abdoul Oumar Ka, e Ceerno Amadou Tafsirou Soñaan, Ceerno Sammogel Soñaan, e wondude e Ceerno Mbolton Mouhamadoul Ghali Kan, e giɗo men Ceerno Jibi Demba Lowel Diallo, e miñi men Yero Daba Diallo, en njejjita miñi men Aliou Daba, e kuuɓal jaambareeɓe e teddungal Godonaaɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, ko adii nde ngoɗɗoyten, ngannden ngoo ɗoo wuro holto heedi. Ngoo ɗoo wuro tawetee ko e Fuuta Tooro, bannge hiirnaange Afrik. Ngo tawetee ko e nder ngenndi mbiyeteendi Senegaal, palol worgo daande maayo Senegaal e nder reedu Fuuta. Ngo tawetee ko e Boosoya, ngo tawee e nder Añameeje, ngo lommbii ko e nder ko tuubakooɓe mbiyata ko commune Agnam, mo ardii ɗum Farba Samba Ngom, gittanɗo Fulɓe caɗeele, waɗi golle tiiɗɗe e nokku mum. Eɗen mbiya yo Geno hebbin haa heewa hono makko en e nder leñol ngol. Musidɓe tedduɓe, hakkunde Agnam Godo e Seeno Gaali to wiyetee Ndar, woni wiyooɓe Saint-Louis, ko hedde 355 yolnde, ko wiyetee kilomètre goɗɗal. Hakkunde Agnam Godo e Matam ene tawee ɗoon 66 yolnde, ko wiyetee kilomètre goɗɗal. Kono banndiraaɓe tedduɓe, so tawii en mbii Godo, eɗen nganndi tigi tigi ko kañum woni afal gure malaango e nder reedu Fuuta. Agnam Godo ko adii ngaraten e jumaa ka, kolliten renndo ngo hedde hitaande 1900, walla mbiyen hitaande 2004, ɓesngu maggo ene yaara e 1200 aade. Ndeen, tawi ngo hoɗii fodde duuɓi 3000 e duuɓi 4. Musidɓe tedduɓe, eɗen mbaawi wiyde Agnam Godo ko daartol manngol soomi ɗoon, sabu so a wii Godo, kaala laamu Fuuta, so a wii Godo, kaala Alamari, so a wii Godo, kaala Satikeeɓe, kono so a wii Godo, kaala kaaraysiraagal teddungal. Nde tawnoo wiyaama innde Godo nde, won wiiɓe ko gowɗo, won wiiɓe Agnam Godo ko añaa koɗo. Ko waawnoo wonde fof, hay so wonii daarti ene keewi, ene luutondiri, fodde enen ko nannaɗen, kadi deeƴi e hakkillaaji men, Agnam Godo firti ko ar ñaam koɗo. Wadde en paamii ko kaaraysiraagal teddungal woni ɗoon. E nder ɗeen ɗoon Añameeje, so a iwrii to bannge funnaange, ngarataa ko wuro no wiyee Agnam Balanaaɓe. Ndewnaa heen Agnam Tulel Calle, ngaraa Agnam Yeroyaaɓe, ngaraa Agnam Mberla, ko ndeen njottoɗaa Godo e Gannde, Beelel Aljanna. So a ummiima ɗoon, ngaraa Agnam Siwol, ngaraa Agnam Sinthiou Siré Mato, ngaraa Agnam Wuro Siré, ngaraa Agnam Coɗay, ngaraa Agnam Liiduɓe, ngaraa Agnam Goli. Ko ɗee Añameeje 11 woni taweteeɗe e nder Boosoya, e nder reedu Fuuta. Agnam wonngo wiyaa Agnam Towngo woni to Tooro. Musidɓe tedduɓe, hannde nde ɗo kaaleten, pooye Agnam Godo ene tolnoo hedde 179 fooyre. Ndeke mbiyeten ko yo Geno yaw ɓeyda. Musidɓe tedduɓe, sen mbii Agnam Godo, sen nduttitiima to senngo laamteeri, laamotoo Godo ko Kanhanɓe, ɓeen ngoni lawakooɓe Godo. Laamɗo Godo noddirtee ko innde wiyeteende Ceerno Mbolton. Won gure ene mbiya inɗe goɗɗe, ko wayno Arɗo, ko wayno Elimaan, ko wayno Salli, e ko nanndi heen, ko wayno Ceerno. Agnam Godo, joom wuro mum noddirtee ko Ceerno Mbolton. Musidɓe tedduɓe, e nder ɗiɗo duuɓi 100, sen njubbi, woni ɗoon Ceerno Mbolton Siley Umar Kan, Ceerno Mbolton Sara Muusa Kan, Ceerno Mbolton Dooro Kan, Ceerno Mbolton Muusa Paate Kan, Ceerno Mbolton Bayal Faati Kan, Ceerno Mbolton Baadi Kan, Ceerno Mbolton Muusa Jaamungel Kan, Ceerno Mbolton Demba Kudeeje Kan, Ceerno Mbolton Malal Ceedil Kan, Ceerno Mbolton Muktar Demba Cillo Kan, Ceerno Mbolton Sire Fatim Kan, Ceerno Mbolton Idrissa Samba Kan, Ceerno Mbolton Adama Yero Kan, jooɗii hannde e jappeere nde ko Ceerno Mbolton Mouhamadoul Ghali Kan mo Ceerno Baydallaay. Musidɓe tedduɓe, e nder Agnam Godo, ko ɓeeɗo ngoni lawakooɓe laamotooɓe. Kono noon, so tawi lefol diwɗi walla woodi ko hesɗi ko nandi heen, ene jogii resndeteeɓe. Wadde wuro ngo ɓamiino hoolaare mumen resndi lefol ngol, biyeteeɗo Adama Duudu Jaañ. Resndaama lefol ngol Alhaji Ousmane Ñang. Resndaama lefol ngol Samba Adama Soñaan. Resndaama kadi lefol ngol biyeteeɗo Amadou Juuldiyel Diop. Wadde ɓeeɗo 18 e nder ɗiɗo duuɓi 100 ndokka hoolaare ɗowngo wuro meɗen wiyeteengo Agnam Godo. Musidɓe tedduɓe, so tawi en mbi Godo e Gande, Godo e Gande, Godo ko wuro ngo, Ganɗe ko ganɗe taariiɗe ɗe, kono noon wuro jogoto ko leeɗe. Ngal ɗo uddital juma ngal paaɗen, holto wuro ngo tawete? En kaali ko e nder reedu Fuuta. Eɗen mbaawi ɓilde ɗoon banndiraaɓe heewɓe hannde nana keblo waawde tawtoreede. En mbaawa haaldude fof en, kono mbaawen joopaade ɗo Ceerno Amadou Tidiane, Ceerno Jibba Khalifa Bambilor, mo ngannduɗaa darnde muɗum ko ndenten, darnde muɗum ko ngollen, darnde muɗum ko njiɗen koye men, darnde muɗum ko njiɗondiren e koye men. Wadde noon, kala ko dilli e moƴƴere a tawan mo ɗoon. Hannde mona e keɓungal ummaade toon to Bambilor, ardude e sete makko, tuggi Bambilor haa Agnam Godo. So gene yottini, ñande nasaande woni alkamisa 5 lewru jolal ndu ngonɗen ndu, o yettoto toon to Agnam Godo, so hawri e hoddiro hedde juulal takkusaan, hakkunde juulal tisubaar e juulal takkusaan, kanko e sete makko. Sikki alaa, ma o jaɓɓe jaɓɓungal jooɗngal no haaniri ni. Gargol makko kadi hannde e nder reedu Fuuta, mbiyen ko weltaare denndaangal daayiraaji biyeteeɗi Alfawz wan Najaat. Ɗum noon eɗen nganndi e mbiyen tan ɓe keɓi koɗo. Ma o ar toon, o arda kadi e garal joɗngal. Holi ɗum? Hannde eɗen nganndi so tawi aɗa waɗa ñalaande, sa ƴetti ko wiyetee ko haalirde radio, eɗen nganndi a yoɓat ko tiiɗi. Sa ƴetti ayaawo ko wiyetee ko télé, a yoɓat ko tiiɗi. Wadde noon, haalirde makko Bambilor FM, ayaawo makko BTV, wadde ɗeɗo geɗe ɗiɗi fof, ma o addu ɗum haa Agnam Godo, o arda e jaandiyankoɓe makko, o ƴetta ko golletee ko, o fiila ko golletee ko, nawe kadi hollire aduna. Ndeke en nganndi garal Ceerno Amadou Tidiane Ceerno Jibba, Khalifa Bambilor, wona huunde famarde e nder Agnamejjo. Ɗum so tawi jokkodiri e Bosso FM, jokkodiri e haalirde Agnam Ɓamti Pulaagu Agnam Yeroyaaɓe, jokkodiri e Salndu Fuuta, e kaalirɗe gonɗe toon ɗe fof, sikke alaa, ñalaande Godo nde e sofata nde wannoon ko yontaaɓe ngummani ɗum. Musidɓe tedduɓe, so tawi en mbi Agnam Godo, mbiɗen wuro jogoto ko leeɗe, jogo jettooɗe, jogo e geɗe ceertuɗe. Wadde ɗoon, sen mbi Agnam Godo, ma en taw ɗoon Kan Hanɓe, tawe ɗoon leegal ne wiye Mogel, tawen ɗoon Seengo, tawen ɗoon Jeeriyerdi, tawen ɗoon Gallu Waalo, tawen ɗoon Gallu Hiirnaange, tawen ɗoon Gallu Ɓokki, tawen ɗoon Gallu Sinthiou, tawen ɗoon Saybooɓe, tawen ɗoon Jenngelɓe, tawen ɗoon Liiliiɓe, tawen ɗoon Dembey, tawen ɗoon Sinthiou Dow, tawen ɗoon Weendu Godo, tawen ɗoon Jamɓuri, tawen ɗoon Garas, to wiyetee leegal Garas. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗeeɗo leeɗe ndenti ngoni wuro meɗen wiyeteengo Agnam Godo. Musidɓe tedduɓe, en kaali ko Kan Hanɓe laamoto Godo, ko Kan Hanɓe ngonata almameeɓe Godo. Kono noon, ko jettooɗe keewɗe ndenndi e wuro ngo. Ɗeen ɗoon jettooɗe, aɗa tawa ɗoon yetteteeɓe Bah, a tawa ɗoon Barinaaɓe, a tawa ɗoon Demɓe, a tawa ɗoon Dembelenaaɓe, a tawa ɗoon Faalɓe, a tawa ɗoon Geygeyɓe, a tawa ɗoon Jaañɓe, a tawa ɗoon Jaajaaɓe, a tawa ɗoon Jalluɓe, a tawa ɗoon Jooɓɓe, a tawa ɗoon Kanhanɓe, a tawa ɗoon Kaakaaɓe, a tawa ɗoon e Kamaraaɓe, a tawa ɗoon Kulibalinaaɓe, a tawa ɗoon Liiduɓe, a tawa ɗoon Manngaannaaɓe, a tawa ɗoon Mbeñugaaɓe, a tawa ɗoon Ñaanñaanɓe, a tawa ɗoon Ndawndawɓe, tawa ɗoon Ñaŋñaŋɓe, tawa ɗoon Njaayɓe, tawa ɗoon Salsalɓe, tawa ɗoon Siisiiɓe, tawa ɗoon Soosooɓe, tawa ɗoon Soñaannaaɓe, tawa ɗoon Welanaaɓe, e woɗɓe so tawii ɗemɗe meɗen ɗeɓi diwtude ɗumen. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, no mbiɗen ndaani tan, so wiyaama Godo e Gannde Beelal Aljanna. Wadde ɗo, holko addani wuro ngo wiyeede Godo e Gannde? Godo e Gannde ko gannde catii wuro ngo. Ɗeen ɗoon gannde eɗen mbaawi jubbude heen seeɗa. Paamen ngoo ɗoo wuro Ganni, so tawii ƴettii bela ko foti ndaani, sikke alaa ena haani nooteede. So en mbii Godo e Gannde Beelal Aljanna, aɗa tawa ɗoon ganki mbiyeteeki ganki Daamara. Tawa ɗoon ganki ene wiyee Hammadi Gomel. Tawa ɗoon ganki ne wiyee Demba Cilel. Tawa ɗoon ganki ne wiyee ganki Jaagaraf. Ɗo ɓe mbiyata Ganɗe Ŋaaɓle. Wadde ma taw ɗoon ganki ne wiyee ganki Boofel. Tawa ɗoon ganki Abdalla. Tawa ɗoon Ganɗe Cowe. Ɗen mbiyetee Ganɗe Cowe e laamorɗe. Ko heewi e laamuuji Fuuta, ko ene fiiletee ɗoon, ko ɗoon fiiletee, walla kam peeje ɗe pewje ɗoon haa nanndire. Wadde noon, Godo wonaano tan Aañamaawo, alaa ko Fuuta. E nder Godo e Gannde Beelal Aljanna, aɗa tawa ɗoon ganki Pummirki, aɗa tawa ɗoon ko wiyetee ko ganki rewɓe, a tawa ɗoon ko wiyetee ganki gawdi guddi, aɗa tawa ɗoon ganki gawdi cukkuki, aɗa tawa ɗoon ganki ene wiyee gankel Jos. Ko noon ne kadi aɗa tawa ɗoon to wiyetee ganki Mbaara. Ko noon ne kadi ganki Liyeeji, ko noon ene yaaji ma taw ɗoon to wiyetee ganki Baay Demba. Banndiraaɓe tedduɓe, ganki Daabo ene tawee toon, ganki Yero Siley ne tawee toon, gankal Baaba Weendu ne tawee toon, aɗa tawa toon to wiyetee ganki Saydu Jibi, ko noon ne kadi ganki Culal Lelli, ko noon ne kadi ganki Njuɗirki e ganɗe goɗɗe ɗe en kaalaani. Banndiraaɓe tedduɓe, ko ngo woni Godo e Gannde Beelal Aljanna, ngo ngannduɗaa hoɗngo e jeejegol. Woni jeejegol ko wonaani jeeri dow, wonaani waalo les, kono noon lombii ko ɗo hakkunde ɗo. Ngo ɗo wuro wiyeteengo Añam Godo, sikke alaa, no gure keewɗe mbayata, ne lombii hakkunde kolaaɗe ɗe ngannduɗaa to wiyetee Duungel, yeru, ko wayno Ubbooji, ko wayno Ɓulel, ko wayno kolongal Ŋapati, ko wayno kolongal Awre, ko wayno kolongal Ɓii Laamɓe, ko wayno kolongal Ɓultiika, ko wayno kolongal Beelel, ko wayno Jeem, ko wayno Etaade, ko wayno kolongal Reedu Gangel, ko wayno Culal Lelli, ko wayno Beele, ko wayno Beela, ko wayno Eeri Coyo, e ko nanndi heen. Wadde, musidɓe tedduɓe, so en mbii Godo e Gannde Beelal Aljanna, eɗen mbaawi ruttaade e Godo. En kaalii naane to senngo wertaango, holto tawetee? Kono noon eɗen mbaawi wiide bannge funnaange maggo woni toon ko ɗeeɗo gure ɗe kaalɗen naane: Tulel Calle, Yeroyaaɓe, Mberla e Balnaaɓe. Ko ɗeeɗo gure tawetee bannge funnaange e Godo, woni heen ko wayno Yeroyaaɓe, nokka bannge funnaange worgo maggo. So tawii ko to bannge hirnaange maggo, tawata toon ko Siwol e Sinthiou Sirémoto. Ko ɗeeɗo ngoni hirnaange beƴ. So a yehii noon to bannge worgo, e ngaan saanga ko ma naata seeɗa e Duumaale, ngara ko wayno Baagonde en, Caŋe Bilaali en, e haa njettoyɗaa Mberla Beele. Ɗeeɗo gure ngonata ngo bannge worgo. So a yehii to bannge rewo maggo, e ngaan saanga, gure keewɗe nan ɗoon gonɗe daande maayo Senegaal, ko wayno Sinthiou en, Silla en, e Joŋto en, hankadi haa yetti Jorbuwol en, haa yetti ngannduɗaa Njofaan Soor Kumen. Ɗee ɗoo fof ko hakkunde gonɗe rewo e gonɗe rewo funnaange seeɗa, e gonɗe rewo hirnaange seeɗa. Kono noon, so a taccii maayo, wuro kadi, ngannduɗaa tawa ko wuro manngo wonngo toon, ko wuro wiyeteengo Kayhayɗi, Kay Dimmbe Joor. Musidɓe tedduɓe, sen mbii Godo e Ganɗe Beelel Aljanna, sen ƴeewtindiima wuro ngo, holko wuuraa ɗoon? Wuuraa e maggo ko ndema, awo, ngaynaaka e fitram gollaagu. Ko ɗeeɗoo geɗe ɓuri wuureede ɗoon. Hannde kadi eɗen mbaawi wiyde haadi, aduna na nattondiri, golle kadi ɓeydiima, jaago ene waawi limteede heen sen njiɗi. Musidɓe tedduɓe, en kaalii naane Godo tawetee ko e nder commune, kamɓe tuubakooɓe mbiyata commune Agnam. Mo ardii ɗum Farba Ngom. Commune mo ngannduɗaa tawi ne tawee heen gure 16. Wadde ɗee ɗoo pop, so tawii ndentii, ene mbaawi teskeede, ene mbaawi teskeede ko e ngaandi Senegaal jeyaa. Wadde ɗum ɗo so tawii waɗii, sikki alaa ko weltaare mawnde, mawnde, mawnde haa wonaa seeɗa. Banndiraaɓe tedduɓe, haa jooni de kaaleten ko Godo e Ganɗe Beelel Aljanna. Ko ngoo ɗoo wuro woni ngo ngannduɗaa fulɓe winndere njooɗodii cuɓi waɗde ɗoon galle denndaaɗe, galle biyeteeɗe galle fulɓe winndere to Agnam Godo, won heen e noddira ɗum e farayseere Écomusée International de Peul. Musidɓe tedduɓe, sen mbii Agnam Godo, mbiyen wuro ganni. Sen mbii Agnam Godo, mbiyen wuro teddungal. Sen mbii Agnam Godo, mbiyen wuro ngannduɗaa manngo, heewngo ngartam e nder Fuuta. Sabu sen njiɗi mbiyen, haala alamari ene lolli ɗoon. Wadde noon, banndiraaɓe tedduɓe, e nder Agnam Godo, sen teskiima hannde haadi kaalaten ko uddital juma. Uddital juma, Godo ene wanno jumaaji ko adii tawo, walla mbiyen ne wanno jamaaji ko adii. E nder ɗiin ɗoon jamaaji, sikke alaa, ɓeydaare waɗi haa waawi jibinde juma. Juma Godo fellitaa waɗeede, udditaa ko hitaande 1980. Nde juma ka udditaa nde, sikke alaa, waɗi ngartameeje keewɗe. Ko adii ko, ene waɗi jamaa mugel, jamaa seɓɓe e jamaa mawka. Ɗum waɗi noon, nanndiraa juma wooda. Ndeen juma woodaama, wonno ilimaan makka Alhaji Abu Kan. Mo mbiyata Ilimaan Abu. Ilimaan Abu noon, sikke alaa, almamaagal mum yooɗi. Almamaagal muɗum waɗi pille mawɗe, mawɗe, mawɗe. Nde wannoon, teskuyaaji ngoodi heen, ko neɗɗo jiɗɗo Godo, jiɗaaɗo e Godo. O woni e jamaa ka, walla mbiyen juma ka, haa hitaande 1988. E ngaan saanga nde o hawri e lajal, ko ɗum ɗo itti mo e juma he. Ene teska goram gooto e jiyaaɓe Allah, waɗi jamma ngoota, omo leli, omo e ɗoyngol. Haa o yii ngannduɗaa e teskuya hoddiro Geno e nder koyɗol, genaale reedu ganngel. Ene waɗi pooye mawɗe, leelewal manngal. Yimɓe ne iiñca, ne keewi. En ngaan saanga, ene waɗa cuuroyuuji, ene ɓura, ɓurateeri mawndi ene feeña. Woodi mo laamndi, onon kam, holko woni ɗo? On wi mo, ɗo de hannde, min cabbi ɗo ko koɗo mawɗo, min cabbi ɗo ko koɗo moƴƴo. On mantani mo no feewi, no feewi, no feewi, wi ko on min cabbi ɗo. Nden o fini subaka muɗum, ko nden ɓe ngulla Ilimaan Abu ene yaano safroyaade to Ndakaaru, wonde hawri e lajal ene artire. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, ɗum ɗon won ko tindini. Ɗum won ko tindini haa heewi to wonande joomen hakkillaaji en teskotooɓe. Ko nden noon goram o yalti aduna, hankadi waɗi taƴere ene juuti to rewa ɗo, ha yetti ganduɗa Elimane Abbas Kane ƴetti jamaka. Nde o ƴettata jamaka, kanko Elimane Abbas, ko goto e mawɓe men ne wiye Ceerno Djiby Gaysiri, mo ganduɗa jeeya koye jibiji tati kaletenoɗo e nder Fouta. Sa wi gandal lasarari, mbiyeɗa Ceerno Djiby Gaysiri Agnam Godo. Sa wi gandal lasarari, mbiyeɗa Ceerno Djiby Bambilor mo Agnam Balanaɓe, mo ganduɗa tawetenoɗo Bambilor, baban Ceerno Amadou Tidiane Ceerno Djibba, Khalifa Bambilor, mo fergo muɗum bonani. Sa wi gandal lasarari, mbiyeɗa Ceerno Djiby Ñawre e leydi Ɓundu. Wadde noon, ɓeɗo Djiby en, Ceerno Djiby Gaysiri o ummi e Fouta, o yeehi ganduɗa Dakar. O tawi toon Ceerno Abbas Kane. O wi mo, "Mbiɗo yiɗi e inde Godonaɓe ngara joganoɗa en juma ka." Darol ngol ne juuti, kono ɗo wawno waade fof, ɓe nanodiri, aha, omo ara, omo jogo jamaka. O rutti kadi, o haalde e makko, o fiɓɓodiri e makko piɓle tiɗɗe, o senni Godonaɓe, kamɓe kala ɓe nandiri e eyi. Holi ɗum, o tottama juma Godo ha mayde. Ko ɗum waɗi, ko kanko hande woni imam ratib juma Agnam Godo. Eɗen mbiya yo gene juutno balɗe makko, ɓe moƴƴina battande makko. Musidɓe tedduɓe, ha joni gonɗen koye uddital juma Agnam Godo. Sen ƴeewi ko wiyete ko juma. Juma ko ñallal gotal baɗetengal e nder yontere. Ko julde ñalawma yankore, tawi wona subaka, juuletende darɗe ɗiɗi. Ko julde ñalawma yankore nantintende. Wadde uddital juma ene heewi garta. Joni noon, so tawi no Pulaar wiyata ni, so dutte waɗi cuuɗi kewɗi kotta ko dow rumaji. Wadde so ala ko heddi juma ne uddite, Agnam Godonaɓe, hoddiɓe mumen, gollodiɓe mumen, ndenti, jogodi feere wotere, so yontino uddite, itten teddungal ngal, tottiten ɗum ƴiƴam nulaɗo men mo jam e kisi ngoni. Wadde ko Ceerno Sharif Mouhamadoul Amine Haydara mo Cilon jogori hokkede teddungal udditande en juma ka. Kono bandiraɓe tedduɓe, so wiyama juma ne uddite, eɗen gandi wonɗo rewa. Uddital juma wonko adi ɗum taw. Holko adi uddital juma? Ngoɗo wuro ngo kalɗen, ngo wuro ngo cifiɗen seeɗa, e ko mum wonan ngo tabital pulagu jaatigi e nder reedu Fuuta. Gitti ganduɗa lowe 4, hectare uji 4, dokki leñol ngol yo mbaɗɗon galle fulɓe. Ko ngo de wiyete Agnam Godo. Rewi, rewi e dendagal pelle daraniɗe ɓamtare leñol ngol. Ha yetti joom falde Farba Ngom, yetti mawɗo leydi Sénégal Macky Sall, mbaawi waddude peeje juuɗe mumen e faandu woturu ngam ittande leñol ngol geɗal galle fulɓe eɓɓana gollede e nder Agnam Godo, milliard uji 2 e ko fawi. Ngo wiyete Agnam Godo. Wadde noon, nde ɓe ngummani wadde juma ka, yewtidama, goto kala addi feere mum, goto kala addi pellital mum, goto kala addi yiɗande mum. Miijo wonti woto. Ay ko dental woni doole. Yimɓe so tawi ndenti tan, sikki ala, wooda ko mbaɗi, ete kule kerse gittane geɗal. Nden ɓe ndenti, ngummanima nde ɗo feere, haala ka yetti joom falde, woni Farba Ngom. Waawi laamdaade holko waɗata golle ɗe, holko ɗum naamdi e bannge ngalu. Waɗi heen junngo mum haa yooɗi, waɗi no waɗatno so daranaade juulɓe, daranaade ngenndiyankooɓe, daranaade ɓamtaare leñol ngol. So en njiɗi mbiyen Jumaa Godo, kanko gooto mahi ɗum. Haɗaani gooto fof no waɗi teddungal mum, nde wonnoon won juma wortetaake. Ko sawndi juma ko ene heewi. Haa ñalawmaaji ndogii dartaaki woni dañaama. Yonti uddital. O jokkondiraama kadi, o waɗi no o waɗatno. O addi balle makko to bannge kaalis, o addi balle makko to bannge nguura, o addi balle makko to bannge werlaaji gittooji yimɓe nokku nawa ɗumen nokku. Ɗum noon eɗen mbiya tan enen e koye men, no Pulaar heewi wiide ni, dañoowo rende yo geno hebbin haa heewa. Lomben ɗoon eeraade ɓesngu Godonaaɓe, ngal ɗo teddungal baɗangal. Sikki alaa, aɓe kaandi heen. Kono holko jibini ngal ɗo teddungal? Jibini ngal ɗo teddungal ko dental. Jibini ngal ɗo teddungal ko jiɗondiral. Jibini ngal ɗo teddungal ko koddigal. Jibini ngal ɗo teddungal ko pellital. Wadde Godonaaɓe e ko wonaa Godonaaɓe, kala ɗo yimɓe pelliti rentude, ngonda gootum, ndenda konngol, ɓamda kala ko ngummi ma geno gaynan ɗumen. So wiyaama hannde juma, ƴeewen no foti hannde yimɓe jogori hawru toon e keewal. Kono kamɓe pop so ɓe ndenti, ma ɓe ngartu haa e huunde wootere. Yimɓe ɓe cawndondira, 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 ɓittondira. Nokku ngootu werte haa feewa, neɗɗo gooto daro heen, heddiiɓe ne ɓittondiri caggal. Gooto ardo, yimɓe fof ndewa e mum. Wadde ɗo, nana noddinoowo, nana guurnoowo, holko ɓe kaalata kamɓe fof? Allahu akbar, ko Allah woni mawɗo. Holko ɓe kaalata kamɓe fof? La ilaha illallah, dewte Allah so wona. Wadde ɗo, no ɓeeɗo yimɓe ndentiri mbaɗi gori, wona ɓe kucciti funnaange, ɓe kucciti hirnaange. Ɓe payaani rewo, woɓɓe payi worgo. Kamɓe pop ɓe kucciti ko funnaange. Gori cawndondirɗi. Sa tawi gorol yeeso heewi, payaade gorol dewngol heen. So ngol heewi, payaa dewngol heen, haa woɗɓe juula boowal. Elimaan gooto daro yeeso juulno. So mo jannga keɗoɗen. So turiima turoɗen. So tukkitiima tukkitoɗen. So wi assalamu aleykum, mbiyen assalamu aleykum. Njuɓɓudi mbaawɗen renndinde ɗo haa ngardinɗen gooto ndi, ndeke ko ndi ɗo njuɓɓudi tan ɗowata en e kala ɗo mbaawɗen wonde e winndere nde. Kala ɗo yimɓe ndenti, hannde Godo, pooye ngannduɗaa 179. Neɗɗo gooto, Ceerno Bolton Mouhamadoul Ghali Ka, ardi ɗum wiyetee Joom Wuro. Ko ma ndewondiren nde mbaawen yahde. Keewal hannde Godo, ko ene ɓura 1200 fawɓe. Neɗɗo gooto woni hannde elimaan mum Ceerno Abbas Kan. Wadde ko ma nanngondiren njaaden nde mbaawen yahde. Ɗum ɗo ko winndande faade e dente mbaawi wonde fof. Ko winndande faade e gure baawɗe wonde fof. Ko winndande faade e leƴƴi baawɗi wonde fof. So en ndentii, en njaadii, en njiɗondirii, en ngollodiima, sikke alaa, nafoore tawa en heen. En kaalino naane Ceerno Ahmad Tidiane Ceerno Djiba Khalifa Bambilor, wonde nana e keɓungal waawde hawritde e golle ɗe. So tawi o arii toon, ñande naasaande woni alkamisa, o waalata ko Agnam Godo. So o waali haa weeti, woni aljuma. Ñande aljuma nde, o renda e maɓɓe golle ɗe haa timma, o wonda e maɓɓe haa kikiiɗe. E ngaan saanga o ummo toon, o yaha o yettoyo duwanaade wone banndiraaɓe ruttoranooɓe walla dañooɓe belaaji. E ngaan saanga, dental men Alfawzu wan Najaat e gardagol Samba Thiam mo Agnam Coɗay mbaawa jaɓɓaade mo, njippina mo kaan ɗoon jamma. So weeti woni ñande hoore biir, woni aset. So Geno jaɓi jaabiima, o jokka kadi e yahde jokkude enɗemeeje ɗe haa kikiiɗe, o aroya Agnam Tullel Calle. So ari Agnam Tullel Calle, ko ɗoon o hiirdata e maɓɓe e hiirde ngannduɗaa mawluudu, walla mbiyen ismu, nde waɗante ɗum Ceerno Saydu Samba Aan, waɗatnoo gila e nguurndam, waɗdude e yiɗɓe mum, e sehilaaɓe mum, e hoɗdiiɓe mum, Ko kanko teddinira nden ɗon hiirde e gardagol Ceerno Hammadi Cuun. O tawtore ɗen ɗon geɗe. Caggal ngannduɗaa nde o waawa kadi jokkondirde e banndiraaɓe meɗen Añam Yeroyaaɓe. Ni woni o yetto jama Añam Yeroyaaɓe, o waɗa ɗon duwaaw, o yiidira kadi e dental makko ɗon Alfawzu wan Najat, o waawa kadi jokkude enɗam hono no heewno waɗde ni. Mbiyen tan sikke alaa, ngal ɗo uddital ko uddital ngal ngannduɗaa keewngal ngartam, ngal yejjittaake, naatngal e daartol e nder ngenndi Senegaal, teeŋti e nder Fuuta, teeŋti e nder Boosoya, teeŋti e nder Añam. Musidɓe tedduɓe, ma taw ɓooyata tan njowen yeewtere nde, e calminen noon denndaangal banndiraaɓe Godonaaɓe. Nde tawnoo Fulɓe mbii jiidi yumma ceeri baaba, a taƴi enɗam maaga. Ko jiidaaɓe Añam Godo e Añam Yeroyaaɓe a waawaa seerndude ɗum. Rennduɓe wuro, ndenndi genaale, en ndenndi nguurndam, en ndenndi ɗo moftoɗen, eɗen njoortii ɗo gene moƴƴo o kadi ko enen ndenndi ɗo to koddigal men to beeri aljannaaji. Wadde ɗo ko teddungal manngal, ngannden woɗɗude wolde hatta ɗum naneede, e sikke alaa. Hay sinno gaa min ngoni, min mbaawaani arde to bannge terɗe amen, amin ngondi e mum toon e ko yehetee ko. Calminen denndaangal seerenɓe Añam Godo ko aldaa e wiyde kaare kaari. Calminen jaambareeɓe Añam Godo ko aldaa e wiyde kaare kaari. Calminen ngenndiyankooɓe Añam Godo. Calminen ɓe ngannduɗaa kala dariiɗo soccondiri e nde ɗo huunde, ene wallondiri, ene wannoo ko enen fof ndenndi jiidi yumma e baaba. Banndiraaɓe tedduɓe, eɗen mbiya tan yo Geno hokku en hawrude heen, yo Geno hokku en juma ka juule ko juuti, ko juuti, ko juuti, ko juuti. Allah hokka en juutnande en balɗe mawɓe meɗen ɓe. Allah hokka en battane moƴƴe. Allah hokka en sagataaɓe men ɓe, o yettini cagataagal, o haɗa pergite. Allah rokka en leñol meɗen ngol ɓamto, leyɗeele men ɗe ɓamto, mbaawen yaadude, njaggondiren, njiiden yumma e baaba. Musidɓe tedduɓe, ko ɗo tan min njowata yeewtere nde. Ene wallondiranno e mon giɗo mon Ibrahima Oumar Kane, Katante Leñol mo Añam Yeroyaaɓe, ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe. Tawi joganino en kaɓirɗe ko giɗo meɗen Laamtooro Sall Abdoul Tousé mo Dulmaaji Demɓe, ngoga senngo ko Aminata Siré Basmil Bandu Boolo mo Seeno Paalel e Añam Yeroyaaɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ñande 6 kawri en Añam Godo, ñande 7 kawri en Añam Tulel Cella. Yo Geno yettin fewna. On njaaraama, on njaaraama, kadi on njaaraama.